non tigi kadja dum non tigi no bidani en duttoro tonto tiagal de wonno ko hunde boynde munasi mi okkan ma don kongol eda wayno wonno waji goto mo kaldan nomi o mo wiya kam kambe de be badanno xesal o mo wiya kam minen on jamanu ko manyak mi anda holno halniri kam xama en mi anda holdum holdum dalo wi kam kambe on jamanu ko on façon be badanno donc on façon addani bi dum en hande problème di visage problème kewdo hande ko be biyata cere e banduma cere kadi e yesoma dum non tigi munasi mi wima bismillah ma duttoden hanki ha jottoden e hande eh machallah rawi seydi ko weltade hande xesalo yo Allah wallam non bo azze halde do ko ganduda en wodobe xesal bene so mi yalti do tan be tongami taw non wona non ko be tongama ko jangindinde e ko jangindinde yimbe be adan rawi seydi xesal den wadi ko koy pharmacie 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 ma jaha e dermatologue ka jaha li do jor ko chocolat oy bado xessal ko ma ndanya budget te effectivement sa da wada xessal tigi ko ma jogoda budget ma jogorto da ration gallemani ko non jogorto da ration sa diri xessal original xessal wadi ko xessal original wadi xessal faux dermatologue njaha ada jogi po grasse po cheche dum don fof nene jiya hen woni po grasse woni ko neb tatay bandoji badoji nebam de ada andi ko momorda bandu yordu ada ngandi ko be dokkatma taw koy jaado e dermatologue rabi seydi den wonno ko topi crème wadi top gel wadi akagni wadi gana e joni mo kaldan nomi waji mo mbiyen mo wam dum tigo halani kam merci wadi gana kono didon produit ji fof gonnodi den o wi akagni sa ñewi nono didon produit fof meedani wadde dani neddo parce que produit ji mbida hen mi ala hen e woni ko produit ji mbida hen mi ala hen nedda yen momo hen ha tampa taw watta dum haydara rabi seydi gila bonoutu ana ko jolfone haali kongol gotol li ram ci ñak bi la jëm ay ko ladar ko so fawa ka tan wiye ko ladar ko nen ara fayer tan ko e hudo hete su hudi hen su wuppi no badata ñomre ku dum joni yalti ay gila neddo watti jodaden fewna jangani tarani den boni parce que anda 12 mun anda to haada keba der galle ma ala machinage ana jangana tarani biya mbodo mi do jiba ko jimi foya wallahi na ta hen parce que neddo kare ko ma goja a wawa wonde aduna ada wure aduna biya jojata neddo ko ma jojja hesal ko kajay ko gedi didi gedel gotel gel ko worbe be torpinte sukabe rewbe worbe be torpinte sukabe rewbe be wuu say bandu ndu mono wujji o wi choy sabu bodowol kadi ko sabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wadi wadi attirante bodowol no yodi machallah kala no neddo wawi wadde en yodi kono e dow labal sa labade bodowol ma yodata dum jeta ko jeta saha go ndia cireji di nyalta parce que ada momo hande bi momima mi heñima wadi parak parak mi yalti parce que sa da wada xesal ma jetta tama e douche ay dum do ko jida ko ma jetta tama e douche lo kala burdo ma wado wadde xesal sa labade ka bono dum ko min wi ma non kala mi koy mondu anci himbe na ndarabi parce que bado xesal sa wi hankari bandam du bolti matan deja mi labi wallahi wana gonga parce que en produit mo badda e banduma on produit nena e sukki e goudé banduma donc en sanari douche ko adoto da wadde fof sukki de poruji de e nebam dam badda e madam ewa dam nebam no yaltire banduma taw ha laaba harima waddu hen goddum rabi seydi o do xesal mo jida gedel goto biwe suka be rewbe a wawa wiide mbeda wada xesal adi do wadde xesal ya e dermatologue rokuma xesal rabi seydi meedi jodare dañ mi bandam ne ngata ngata yaltini puji ha heewi ngartu mawnam goto ko docteur woni ko seteo min salminimo bi kaawam lamiñan mbimo mi lamin ayno mbami ni o an gouvernement ni mi andari bandam du ngatanno wadi puje o windi ni kam produit go produit mbi do momo puje de ñifi ha laabi tan ban mi sarale o arti gallo la ilaha illallah wala ilaha bada wajjul o do produit do wajjina mbimi no wajjina e dum kay kontinta mi wajje laawu go o yiso boy rokkitan tuma ko puje burno de bonde de nanjaade wadde safrat kadi rutto kadi parce que kanyum safrat ko puje anani produit hesal burdu ke heewi hen safrat ko puje mi halanma produit tibuji kewdi nana pharmacie ne yeye ko exemple sa jogi ngato ngato ada jogi lam lamé ada jogi puje joni sada momo dum don ada banduma yodan iwa halaba joni sada kontina na momo wad dum sarale ko yano hen ko artisan dum hen moƴani badira ko ya safroro sa safri ma gayni cierta hen kono wadira non rabi seydi ala pawdo yimbe odo xesal sonabe do sukabe worbe yimbe kaldu gonga
bazo bazo fuk sukabe warbe be ko warbe be jarbiri warbe be jarbiri sukabe rewbe bi war khesal min hande rabi se somi dardi may ma ko andare he min mi ndare hak kono min hol ko taxarami min mi ndare ko min jogoto fulam jogo fayda galam jogo yidde horam wasa hersude horam mi jogo gem horam mi jogo mana e horam hami dafto bodejo kono odo wajjita hay sinno ko hartuma bodino yoda mi salo ne yodi mi non so mi bodejo laptudo ne yodi mi e dow taw rewni dum koy lawol njaha to futi wadede do panam neni mi jambi rabi seydi bi jaban dum don rewbe hande fomboni rabi seydi adato ganda xesal mojjani tan tigrigi mo wana originalo rabi seydi allah wallen guleki ara billahi wallahi wal kitabe ñene nguleki tawi ciemedo debbo taw ko xesal wona original o wadi xesal wadi kala ko jida e rabi seydi wadi ko gede didi wadi ko original wadi ko bonno ay original mbien mami ado way momade ha cierta hen tawa bonani ngona ha ko top banduma yoda kala jida mo ni sa wiama fopor yo fop a fopay parce que rabi seydi sa wadi xesal tigiri so neddo yima ado to ndarde ko do ay do juude ma ado to ndarde do wajjata do wajjata do fofure wajjata folon tongdu wajjata surtout ma sa woni juldo fuddo ko sujjata wajjata tobbu balejo ko don tan wonata folon tong gaaye de koy ngal ngal wajjata o en wajjata dido kala bado xesal tan dido en wa wajjinde dum don e dido kam a wa wajjude hen rabi seydi mbiyammi ko yimbe be ngartir hakkilaji munen be mbada gem koy mabbe bodejo yo ya ƴewo ko beydi bodowul mun yoda balejo yo jaggu jampe sabunde loto ha bandu mun labaraabe seydi ƴewo produit min ko wadata hydratant parce que waaw wonne jododa e nokku mbiya min mi watta gomanche bandam banduko ma wadé njumiri banduko ma wadé boccode banduko ma fewne wadé kala ko jiida en ene yonna bandu wadé hydratant rabi seydi so be ganda dum so be noddimo be kalane holno be badirta hydrate balli mabbe ha yoda taw so be joddima ko wayna rabi seydi wode be taw faddata be rabi seydi kono min yomi jodo han mi jetta ko produit mo mi anda mi wada hen mi andar fewna parce que sa yi joni exemple a sodi joni produit ji jete de cosmétique ji pharmaceutique di sa ndari mo be kalane parce que pharmacie kala ko nati ton abe ngandi ko be jeyar parce que kambe tiafrata yimbe gonga vitamine e o do nana pharmacie pourtant vitamine e goddo nana cosmétique ji din iske no moji mais gondo pharmacie adi di momade adi di yade ha banduma delka ya ciodo ay gondo pharmacie sa sodi mi mat bada neba ma momada kono gondo e cosmétique adan to fewna ala bidde ay anda fe wada banduma no biya banduma wonay sekade banduma wonay fedditade bona ha bona ha bona e min non hande mbide andi tan so mi haali hen mi durnima momi cikku mi jingulo ala mi jingani bibi koy neddo gem hore mum neddo yode hore mum rabi seydi a wawa yode tawa yodani hore ma gonga dum non masha Allah munasi